Naamu, assalamu aleykum, musidɓe yiɓɓe. Min hiwri ko min landike si tawi ɗon e jam nokku kala ka hikkorɗon hannde kadi. Hannde kadi no anndirɗon noon, en tintide o alarba e fii ko yowiti o émission men Needi e Jikkuuji men. E ɗon anndi ko émission mo anndanɗaa hoore ma no toɓɓe buy no nder ton ko waaweten feññinde ko jamaa on ɓurtata wattande yilla e muɗum fii ko nafitorta, fii ko nafitoree. Parce que yewta e piiji goo no toon tawata haray wanaa fow jamaa on ƴettata, kono eɗen yeli yo ɓe ƴettu ko wondi e nafa kon. Haray hannde kadi e yiitidi e o émission men, Needi e Jikkuuji men. Haray noon, no anndirɗon noon, piiji buy no fewti en fewndo o saa'i ɗo, ko tawata haray hiɗen duwa ƴettude ɗen toɓɓe e nder o émission. Ko honɗum wonata ɗen toɓɓe? Ko adii kon, e yewtiiɗo, e ɓaƴƴiniiɗo piiji buy. Naam, en ɓaƴƴinii piiji buy. Ko woni, en anndaali nder ton ko honɗum woni nder majji tigi tigi, e yahaali haa muutiɗen. Ko ɗum waɗi haray à travers nos invités, seeɗa seeɗa e waaway yiitude ko suuɗi e nder ɗen toɓɓe kon, e nder o émission men, Needi e Jikkuuji men. Haray noon ko ɗum waɗi hannde kadi, waawi yiitudude ɗo ustaasɓe men, anndaaɓe, kamɓe tigi ɓe waaway présentaade ɗo. Assalamu aleykum, Ceerno en. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, annditine jamaa on kon no maakete ɗon. Naam, haray ko Ahmadu Julde Diallo. Naam. Woni inde nde. Naam, min nan Amadou Julde Diallo, min nan ko bisimilla ko tooli ka télévision men Jama TV. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E jama on ɓen e siwude fewndo partout, partout du monde. Naam. Tentini e ɓen hikkorɓe leydi Sénégal ɗo. Haray ko wano ɓe gelori non, wano ɓe wowiri suivirde non kadi télé on. Inchallah, haray hannde kadi Allah subhanahu wa taala himo newini yo en tintudu ɗo e battane programme ko wowa waɗede ka télévision meɗen Jama TV ɗo. Naam, awa, o weltanaama. Jama, comme no gelorɗon non, on yaafoto, comme no gelorɗon non, haray eɗe yiitidi ɗo e ustaasɓe men maaketeeɓe Ahmadou Julde Diallo. Haray ko adii kon, émission on, innde émission on taw, yeru ko ɓe falti kon, ɓe hollay en taw ko honɗum wiyetee needi, ko honɗum wiyetee jikku. Naam, Ceerno en. Naam, e wiyee taw, baada auzu billahi mina shaytani rajim, bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Haray ɓaawo nde yettuɗen Allahu subhanahu wa ta'ala, on taguɗo en, o waɗi en ɓiɓɓe Adama, o suɓi en, o waɗi en kadi julɓe, eɗen juula e nelaaɗo makko Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, wondude e sahaaba e makko ɓen nayo, Umar e Uthman e Abu Bakr, radiyallahu anhum, yo Allahu yarlo ɓe. Amin. Enen kadi en tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu tawtindin en e ɓen ɗon kamɓe kadi. Allahumma amin. Aray, kono maakirɗo noon émission meɗen on, hino yowondiri ko wiyetee neediiji haa e jikkuuji. Naam. Aray noon, e toɓɓere nden, inchallah, ko e wallindira tun ɓay Allah subhanahu wa ta'ala hino daali, "Wa fawqa kulla zi ilmin alimun." Neɗɗo ko anndi o, haray hino senngo dow makko, yani annduɗo goɗɗo goo, haray yani ho mari karamo ko. Naam. Naam. Naam, haray ko noon wata wonirde, musidɓe, on gelike ɗum ɗo. Haray Oustaz, ko honɗum wiyetee needi? Naam, haray wano lannditorɗon ɗon noon ko wiyetee needi, ɗum haray ko adii kon ko mawɓe ɓen, si Allah subhanahu wa ta'ala newini ɓe tooli sonnaajo on, ɓe dañanaama geɗaljo, no haani ka ɓe suɓana paykun kun innde nde tawata ko innde islaamiyankoore, ɗon woni ko needi ndin fuɗɗotoo. Naam. Ɓe inna mo taa ko innde humonirnde e diina l'islam. Naam. Si ɓe inni mo innde ko yowiti e diina l'islam, ɗum ɗo waaway fokkintinde needi ndin. Si tawi woni hawri Allah itti ka waawi ɗon, woni haa o mawni seeɗa seeɗa, ɓe naada mo ka tawata o waaway janngude e sifa wano Alqur'an, wano français, wano English, ɗin ɗon fof ɓe naada mo e muɗum, hara o waaway janngude, o heɓa neediiji, o heɓa kadi pinal, o heɓa kadi faamu no waawa wondirde e jamaa on. Naam, haray en gelike ɗo needi ndin no fuɗɗori taw ka nder ɓeynguure, yumma makko e baaben makko. Ko ɗon needi ndin fuɗɗorta ɓawto nde o tigi dañeede, haray hiɓe suɓani mo innde yaadunde e lislaam on. Naam. Ko ɗon needi ndin fuɗɗi. Naam, Oustaz, haray o weltanaama e ngon senngo ɗon. E senngo tigi ka needi ɗon, ko honɗum onon e fewndo meɗen ka yiwɗen ɗo, ko honɗum waawuɗon eɓɓindirande en e neediiji fewndiiɗi hannde ɗin, e ɓaawo ɗo nun seeɗa, si ɗo nana ko sifetee ko, maa si tawi woni o yi'i ɓaawo ɗo, ko honɗum seedani on? Naam, haray ko wano non woniri kadi, haray ngon senngo ɗon. E alhamdu wa shukru lillahi, enen ɓaawo ɗo seeɗa, e mawɓe ɓen ɓe tambitotono, ɓe, yani ɓe haɗayno piiji buy, ɓe yamira piiji buy, ɓe innama ɗo e ɗo yahataake, oɗo heure yaltataake, sifa wano miilo maala futuro woni, ɗon haanaaka payku yalta, sifa wano subaka ni kadi ɗon kadi haanaaka paykoy koy weddite e muɗum. Si woni haa niɓɓi, paykoy koy no haana récupéreede koy fof, annde hii kunɗo e kunɗo ari, si ko ñalawma kadi, annda ko honto ɓe woni, ko honɗum ɓe jokki, ko honɗum jokki ɓe. Ɗum ɗon fof koko haanani paykoy koy. Enen ɓaawo ɗo seeɗa, kono amma fewndo ka fewndiɗen ɗo zamanu na haza fewndo ɗo ni, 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 ni. Paykoy koy, si koy ñaami, koy yalti, taway no woodi yoga e siɓɓe goo, ɓe yaafo moƴƴa moƴƴa, kono si wiyaama enen fof, haray alaa hannde kadi ittaawo nder ton, ko wiyaa ko enen fof. Naam. Fewndo ɗo ni, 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 a taway paykoy koy si koy jonnaama, koy ñaami, on tigi no welsindaade koy, koy yalta yaasi, wona needi yaasi, ɗum ɗon waawataa naɓude yeeso, waawataa nafude, waawataa wallitaade hay huunde, waawataa tambitaade hay huunde. Naam. Naam, en nanii ɗum ɗon ko ɗum holli haray needi ndin si tawii woni ndi newoto, haray fayɓe ɓen no jamma on no mawɓe ɓen no du'a toppitaade fayɓe ɓen ka cuuɗi. Holla ɓe ko honto ɓe rewata, holla ɓe ko honɗum woni ko memete, holla ɓe ko honɗum woni memataake. Haray ko ɗum ɓuri e moƴƴude e dii ko ɓe accitirte nii kon, ɓe yaha ɓe ne'a hoore maɓɓe ka laawi. Haray, naam, o weltanaama, toujours, ko yowiti e affaire needi on, haray ka ɓeynguure ɗon tigi, ko neeniraawo on, yani ko yummiraawo on, wiiren non, ou bien ko baabiraawo on waawata hittinde ka affaire needi. Ko hombo e maɓɓe doit hittinde fii no fayɓe ɓen waawa heɓirde needi moƴƴiri? Naam, ɗon kadi haray on weltanaama, kono noon tigi e Nelaaɗo meɗen on Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, hiɓe maaki e hedde e senngo paykoy koy, ko yumma maɓɓe ɓurata, yani haani ɓe ɓurde kippude. Sabu fii honno? Jon galle on si weeti bimbi, on tigi yahay golloya, addoya dépense, ko dépense ore, addoya fii ko conci ko ɓorne, ko yummiraawo o walla ko yumma fayɓe ɓen ñallidata e maɓɓe, kanko hiiredata e maɓɓe, nde wonde nde no jon galle no jippo, tawa woɓɓe ɓen ɗaanike, tawa woɓɓe ɓen hino yalti. Jooni noon ɗum ɗon fof, yummiraawo on normalement haani kippude fayɓe ɓen, annda si tawi woni ɓe janngoyi, ma si ɓe janngoyaali, ma ɗum conci ɗin si hino tuuni, ɗum ɗon fof o kippana ɓe ɗum ɗon fof, ma si hino seeki, o naɓa, o ndaara kono ɗum ɗon fof woni ko wattirte, hara wonaa yo habbitor baabiraawo on tun. Naam. Naam. Naam, en gelike ɗo kadi, ko ɓura hittineede ɗo haray ko neeniraaɓe men ɓen, haray ko kamɓe duwa hittinde ka cuuɗi fii no fayɓe ɓen heɓira needi ndin. Ko waɗi ko kamɓe wonde maɓɓe ka cuuɗi bimbi e kiikiiɗe. E baabiraawo on si weeti dawi ɗaɓɓa ko ɓe ñaama, ɗaɓɓa ko ɓe ɓorno, ɗaɓɓa yani ko weltinira ɓe hara ɓe sunaaki. Haray en nani nden toɓɓere ɗon kadi. Naam, Oustaz, haray, toujours, yahay toujours ka needi ɗon. Naam. Mi ɓuri e tanƴinaade hannde, hannde gannde ɗen fof no jokka. Naam. E gannde annasaara, e Alqur'aana, ɗum fof, c'est-à-dire fof no jokka hannde. Jooni noon, si a dartinii wano ɓaawo ɗo affaire jannde nden, ka duɗe meɗen, naam, hari no woodaa buy, naam, ko wonaa seeɗa. Naam. Haa jooni no woodaa, kono wayi wasi ko noone goo. Naam. Ko waɗi hannde, so a dartinii hay ka fulawa, naam, a yiyataa fayda, hiɓe huɓɓi wano ko intee kara kon, naam, hiɓe jooɗoo, ɓe jannga. Naam. Ko ɓuri e ɗuuɗde kon jooni ko waɗugol wano lampuuji ɗoo ni, no yi'irɗen ɗoo ni, naam, ɓe jooɗoo, ɓe jannga. Naam. Jooni noon, waɗugol oya naamuɗa, naam, ɓay haray mawɓe meɗen ɓen, kamɓe ko ɗum ɓe fini ɓe tawi. Naam. E o ko fewnitii hannde. Naam. Haray ko honɗum waawoton ƴettande en ɗon ko anndanɗaa hoore ma, ko ɗon wi'etee no ɓuri e nafude fayɓe ɓen. Naam. Naam, haray kadi e nden ɗon toɓɓere, yer ko Allah subhanahu wa taala arsiki e muɗum kon. Naam. Haray e wi'ay tun, e mawɓe meɗen ɓen no ɓe janniri en non. Naam. E koko ɓuri e moƴƴugol. Amma non, hannde kadi ngal ganndal fewndi ngal ɗo, e ngal ɗo kadi hingal fewndi, hingal moƴƴi. Naam. Si on tigi heɓi feere e ngal ɗo, haray wata on tigi weddito e ngal fewndi ngal fewno ɗo. Sabu fii honɗum? E ɓen inna enen tigi naange ko yaltunge wo e liilante. Naam, naam, naam. Liilante honno? Naam. E haray, inchallah. Ah, naam. E naange ko yaltunge wo liilante, haray en fof en gelike ɗum ɗo, hannde ko en ƴette tun mise seeɗa. Hannde eɗen suti hay karamokooɓe men heewɓe, e ko innete lampu wongoro. Naam. Lampu satalde, hara a waɗay toon gasoil. Naam, naam, naam. Ko seeɗaaɓe yi'ata no gollitira ɗum, kono a yiyay toujours hiɓe joƴƴini ka maɓɓe ko ɓayte makko cosaane. Naam, naam. Pour que yo ɓe janngu, naam, a yiyay hiɓe ɓurɓe maɓɓe, mawɓe men ɓaawo ɗo ɓen, naam, a yiyay hiɓe gollitira ɗum ɗon. Naam, naam. Yarli, mi anndaa si tawi ɗum ɗon kadi, e ko fii wata, ko fii yo en artu e ko ɓe jokki kon ka haray, ko ɓay haray woni kamɓe ka ƴiiƴam maɓɓe. Naam, haray kadi e nden ɗon toɓɓere, naam, haray mi yiltitoto tun ɓaawo seeɗa. Naam, naam. Haray jaati min on, min Ahmadu Julde Diallo non ɗon e tinirde ɗo ni. Naam. Haray min ko ka, mi woni ka Kawan seeɗa. Naam. Kono hari ɓe jogiti taaliba moƴƴa, moƴƴa. Naam. Ɓe adda taalibaaɓe ɓen, ɓe arayno alarbaare kala, ɓe teenoya leɗɗe ɗen, ɓe adda. Ɗum joowe ɗon, men hiira janngude ɗon haa niɓɓa. Wa kazalika ka baaben an kadi, même chose. Naam. Hari ɓe jogii taaliba ko fanɗi fof ko fanɗi. Ɓe jogii taaliba arooɓe jannga hara ko bimbiiji ɗin ɓuri 70 personnes. Hara ko paykoy duhi koy e suddi koy ni. Ɓe aray ɓe jannga bimbi ɓe hoota. Woɓɓe kadi ara hedde kiikiiɗe, kono kiikiiɗe on jemma on hari ɗum ɗon men installali fii muɗum. Naam, naam, naam. Fii honɗum hari on ɗon étape men hewtanaali ɗum. Hari jamaa on no ɗuuɗi kono hari ɗum ɗon mobilisanaaka fii muɗum. Naam. Kono amma noon fewndo ɗo ni ni ko wona waɗeede ka école ji kon, naam, e winnda ka tableau hara fof yihida ɗon nde wootere. Naam. Ɗum ɗon kadi koko jeyaa e ko ɓuri e moƴƴude, koko findinta kadi fayɓe ɓen, suusina ɓe kadi, wakkilana ɓe, waɗa ɓe courage. Naam. Hannde kadi si paykun darike ta kun ta gore e makko ɓen fof no jooɗi ɗon. Naam. Kun haali ɗon aayowal gootal. Naam. Hannde kadi ka kun yeeyo kun hata haalugol ɗum ɗon. Machallah. Naam. E, en gelike ɗo kadi, haray musidɓe en ka senngo needi no ɗuuɗi ko yewteten ka senngo needi, no heewi tef lannata, si ɗe yiɗi ko ɗum jokketen ɗo haa leero yona. Kono en faala gabe yo ɓe ɓuccan en seeɗa, ɓurten faltaade ko honɗum taw woni hoore émission on, c'est-à-dire ko honɗum wii needi e jikkuuji men. En feƴƴii ka affaire needi, en hattay wano ɗon lannaali. En artoya e mum, inchallah. E aren kadi ka weynata ɗum ko jikku. Tagaaɗo be no wondi e jikku. Ko honɗum wiyetee jikku, Oustaz? Naam, ɗon kadi haray, e ko wano lannitorɗon ɗon ni, naam, ko jikku, ɗum ɗon ko Allah subhanahu wa taala himo daali wondema Nelaaɗo meɗen on Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ko waɗi haa ɓe suɓa, o suɓike ɓe sabu fii honɗum? O waɗi ɓe e noone jikku mo anndanɗaa hoore ma. Jamaa on fop, kamɓe ɓuri moƴƴude jikku. Naam. Hannde kadi si goɗɗo wiyaama himo moƴƴi jikku, ko ɗo woni ko bakkete, kono kamɓe woni numéro 1 on. Naam. Jooni noon neɗɗo o moƴƴugol makko jikku ko anndirten ɗum enen, fayda fewndo ɗo ni, ko ɓuri heewde kon ko sa gollidi e makko. Naam. Woɓɓe haalante ɗo ɓe innama kaari ko ni mo boni jikku, gollidoyon tawa wonaa ɗum woni nder ton. Naam. Woɓɓe innama ɗo kaari mo moƴƴi jikku, gollidoyon tawa wonaa ɗum woni nder ton. Naam. Ko ɗum waɗi hara enen fewndo ɗo ni, fii anndugol neɗɗo on himo moƴƴi jikku, ko mais tun fayda gollidoya e makko, walla neɗɗo mo hoolondirɗaa, o innama haa kaari de himo moƴƴi jikku, ɗa waawi kadi heɓirde anndugol jikku makko hedde ɗon. Kono amma jikku kadi ko enen bani Aadama woni ko anndindiranta ɗum ɗon. Naamu. Naam. Ah, jikku on ko enen bani Aadama on duwa senndirde ɗum ɗon hakkundeeji meɗen. Naam. Haray ɗon kadi en gelike ɗon moƴƴa. Ko waɗi jikku, en nana e Pular no wi'i, wo sanzu jikku ara wonde ɗum alaa, ko mo bee e jikku mum. Naam. E naamu, jooni non, e senngo ɗon tigi, ka duhii e ka suddii, mo bee no mari jikku. Ka, c'est-à-dire, ka dewle. Naam. Sonnaaɓe ɓen no mari jikku, à part no gasa sonnaajo o ara ka moodi makko, tawata hara jikku mo jogi on, waawata jinnawi moodi makko ngin, suusataa ɗum ɗon, e ka wondigal maɓɓe. Naam, naam. Ɗum puusa haa ɓe inna wondema, a, ene ko certigal hikkata ɗon. Ɓee ɗoo ɓay ɓe hejjaali tigi tigi, alaa ko mi waawi. Mi anndaa si tawi woni haray on jikku ɗon, ɗum ɗon no ñawndoo, Ka haray ko ko ɓe wi'i kon sansu jikku ara wonde ɗum ala? Naam, haray ɗon kadi ko wano landitorɗon ni. Naam. E haray ko yowiti kon e jikkuuji ɗin ka senngo dewle. Naam. Haray ko ɓuri heewde kon ko addata ɗum ɗon, haray banndiraaɓe meɗen ɓen ɓe yaafo. Naam. Si wi'aama banndiraaɓe meɗen, haray hay gooto yaltaali nder, naam, hay gooto yi'u hoore muɗum. Inchallah, ko enen fof woni ko wi'a. Kono haray ko ɓuri heewde kon ko addata ɗum, ko tawde suddiiɓe ɓen, banndiraaɓe meɗen ɓen, hara ɓe muutaaki buy ka senngo alluuje, wonaa ka alluuje nasaara walla ka alluuje Arabie Saoudite to. Naam. Hay huunde muɗum tawa e muutaaki e muɗum, tawa si Allah no arsiki duhi ɗon, kanko e muuti seeɗa ka yoga e alluuje, o haɓɓito ko me tun suddiiɗo on heɓa kañum kadi faamu e ɗen ɗon alluuje. Jooni noon nde himo heɓa faamu ɗen ɗon alluuje, wonay ko mettani mo fii haa tawata ko kara han si ɓe waawata faamondirde, ɗum watta haa sono adda seeɗa, tawa hiɓe luutondira, hiɓe yeddondira, hiɓe ronka faamondirde. Ɓe inna haa menen de mi ronku faamude jikkuuji ɓee ɗoo ɗin, ɓe ronku fottude. Tawde ko ɗum maɓɓe woni ko yamirnoo ɓe ñande ɓe fuɗɗondirta kamɓe ɗiɗo. Naam. Ɓe inna men okki on de, kono ko wutaandu woni ko men okki on. Naam, naam, o yaay suntoyon ka mooɗon ton ko tawɗo wo, haray ko ɗum tigi, haray kadi e hoore ɗum ko ka ley lekki ɗo woni ko waɗɗe, wonaa ka ɓeya to woni ko waɗɗe. Naam. Naam. Haray ko ɗum holli, ko ɗo taw holli haray iɗen tori banndiraaɓe men ɓen. Dal wi'en en général duhi suddi mo bee yo eto faama seeɗa e fii ko yowitii gannde ɗen kon. Sabu si tawi woni o tigi no anndi e mum seeɗa, mi ɓuree tanƴunaade mo bee addi ko anndi kon ɗuuɗay. Haray wonay nafa buy. Naam. Haray ko ɗum waɗi haray gooto e meɗen, ɓe nawa honndu wooturu asanta sentere. Naam. Haray ko ɗum holli si tawi woni ɓeynguure nde ñiiɓay, si tawi woni ko wondi e barki heɓoto, haray ko fokke iwra e cenɗe ɗen ɗiɗi, senngo duhiiɗo on, senngo suddiiɗo on. Naam. Parce que no holli mi ɓuri e tanƴinaade, ɓeynay wo mo no fokkiti ka moodi mum, ɓe ananay ɓe yooɓina mo, awa muññoɗaa de. Kayfi awa muññoɗaa ɗon? Ko duhiiɗo on, ko kanko suddiiɗo on haani muññaade, kaa ko duhiiɗo on haani muññaade? Naam, haray kadi e on ɗon baŋŋe, ko ɓuri heewde kon yummiraaɓe meɗen ɓen, yaani birooɓe meɗen ɓen, naam, ɓe yewɓinay suddiiɗo on so jommbaama, ɓen haray de a muññoto neene dewgal ngal welaanani ko muññal ngal woodi. O hoy enen en yedday ɗum ɗon, sabu fii honno? Naam. Hino yeddini Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam e maaki, "Ad-dunya mata'un", wondema aduna on ko foti weli, ko ambiance wi nganndanɗaa hoore ma, kono jokki tun, hino continue tun. Jooni non, on foti weli ɗon fof, ko honɗum ɓuri kadi e muɗum? Ko suddiiɗo mo nganndanɗaa hoore ma, ko moƴƴuɗo, ɗigguɗo, ɗoftiiɗo, nananɗo moodi muɗum. Naam. Jooni non, so tawi kamɓe ɓe inni dewgal welngal alaa, haray ɗum ɗon, on ɗon hadisi, ɗen dallinoro on ɗon, yedden ɗum ɗon. Naam. Tawde hara wonaa mawɓe yedduɗen, ko tawde tun hara on ɗon hadis no waawi ittitande en ɗum ɗon. Naam. Haray kadi ko wano non de. Inchallah. On nani dewgal no weli. Dewgal no weli. Ko wondi ganngal, ɗum hay yimoowo goo yimii ɗum. O wii dewgal no weli. Ko wondi ganngal woni ko satti. Haray noon en gelike ɗon, musiɓɓe, haray en gelike ɗon moƴƴa. Ko waɗi haray si innaama jikku, si innaama tun jikku, haray en anndu ko koteeji ɗin fof wonɗen ƴettirde, en ñaawirta senngo wooto. Ko honɗum waɗi ɗuuɗuɓe e men no jikkinii e ɓay haray o, surtout ka affaire dewgal ɗon, ɓay haray o heɓaali mo wonda taw, haray kanko kam makko déjà no deeƴi, mais sonna makko aray tun, woɓɓe ɓen nana no inna, ma famille makko on tigi nana no inna. E bon, hari ɗo menen ɗo, alhamdulillah, hari no deƴƴi. Ado a arde dey, hari no deƴƴi. Mais bi noon arɗa, e murandu waylike, jooni ko ñande wo ko Sonko, ñande wo ko Sonko. E jooni noon no ara e wattu, mi anndaa si tawi woni ko e sonnaajo on tun wonata, e si tawi kadi no wona e ko ɓe o tawi ɓen. Naam, haray ɗon kadi ko wano lannditorɗon ɗon ni. Naam. Ɗe waawi yillitaade tun ɓaawo seeɗa, haray jamaa ɓe accana en haqqe. Naam. E ɓay haray ɗon anndi yewtere wonaa ko weli fii. Inchallah, naam. E haray duhiiɓe ɓen ɓe yaafano e moƴƴa moƴƴa ko, naam, ɓuri heewde kon fayda. Ɓe innay ko ardata ɗum ɗon ñande jombungal ngal. O yiyay heewɓe tawa hino invita woɓɓe goo, naam, waɗa mañeeji goɗɗi goɗɗi tawata en finaali tawɗen ɗin. Naam. En finaali tawruɗen ɗin mawɓe meɗen ɓen e yihaali ɗi e juuɗe maɓɓe, ɓe yamiraali en ɗin, ɓe jannaali en ɗin, ɓe wihaali e waɗu. Si e waɗi ɗi tawde maɓɓe tawa ɓe rentinay en kadi ɗin ɗon piiji. Ɗum kadi no jeyaa e ko addata ɓe yaha seyani tun ɓe ronka fottude, Ɓe inna, "A, min anndaa ko honɗum sori hakkunde ɓe," tawa ɓe faamaali ko ka fuɗɗoode to woni ko ɓe addi ko sori hakkunde maɓɓe kon, kamɓe ɓe anndaali. Haray mi anndaa tun taw si misal ngal waawi faamaade hara ko honɗum wonata ɗum. Kono haray alaa kulli haal, mi tanƴini waawi faaminaade. Faaminike, no ɓuri e tanƴinaade, ɓurɗen tanƴinaade faaminike. Musidɓe, haray toujours min annditinay numéro on kadi no wooda fii kala faalaaɗo tawdeede e émission on. On tigi no waawi noddude ka 78 116 82 38. Mi fillito, 78 116 82 38. Fii kala faalaaɗo tawdeede e émission Needi e Jikkuuji men fewndo o saa'i ɗo. Musidɓe, haray toujours eɗen woni ɗo e Oustaz Ahmadou Julde Diallo. Haray Oustaz, e yahay toujours ka senngo jikku. Naam. E hiɗe mema toɓɓere, se hiɗe mema toɓɓere ma toɓɓe. Naam. Ko innetee taw en adoray ko innetee kon ko ngeenaari. Naam. Affaire ngeenaari. Naam. Ko waɗi ɗon piiji heewɗi no buumii ɗon. Naam. Jooni non, min faala yo on fensitan en yeru ko falti ɗon kon e ko yowitii ngeenaari. Naam, haray ɗon kadi ko wano lannditorɗon ni, e ngeenaari hino jogii dambuɗe, dambuɗe walla wi'en no jogii inɗe, inɗe ɗe tawata ko no ɗuuɗi. Naam. Ko huunde wootere nden si hawtindiraama, Naam. wi'etee ngeenaari ndin. Naam. Misal muɗum, mi ara jooni min na Ceerno Camara, wallee lan ɗo e huunde kaari, in non haa tigi tigi on non, si mi wallete, ko mi tun haray mi jonna on ɗum ɗo, Naam. si mi jonnaali on ɗum ɗo waawataa wonde. Naam. Jooni haray, est-ce que haray ɗum ɗo wonaali ngeenaari? Ko wonaa ɗum ɗon kadi mi heɓira problème seeɗa ni e laamu ngun ni, maa ɗum mi heɓira problème ni e musiɗɗo an ni, o nodda lan ka laamu to, mi yaha mi adoo mo hewde ton, mi jonna lan ɗon goɗɗum. Si fawano hedde ka village ji meɗen, Naam. no gelorɗen non piiji no yawtirinirten ton ɗen. On tigi yaha jonna oya gokkoy, ndeno mo haɓidi on no ara, ta kanko waɗa ɓe yiidi, ɓe waɗi affaire, o inna tigi tigi on, wata hulu hay huunde, ko an jogitii goonga on. Ɗum ɗon kadi ɗin ɗi o jonni mo ɗon, est-ce que ɗin ɗon fof haray wata wonde ngeenaari? Naam. Naam. En gelike affaire ngeenaari on ko jonnam mi waɗana ma. Hara oɗa o anndaali. Ma suuɗa ara jonna mo faalaɗa yo walle huunde on, jonna mo fii yo mo, fii attiiɗo ma o yo wontir ɓaawo. Ɗum fof no wona. Haray hiɗen duwa wattande yilla e ɗum ɗon kadi moƴƴa ko wona seeɗa. Parce que e affaire ngeenaari, e wi'i no heewi façon. No heewi façon no o tigi yeenirte, ma no o tigi yeenira. Haray non, mi anndaa si tawi woni ko e yeenayɓe ɓe woni kaa ko wonɓe jaɓude e ndin ngeenaari ɗon. Waɗi haa si ɗum no waɗude. Naam, haray ɗon kadi e ngeenaari, si tawi woni e yiltitike ɓaawo seeɗa, Naam. ko ella muɗum on ɓuri mawnude e ndi nafoore ko woni e muɗum kon. Naam. Sabu huunde kala si tawi tun ari ɗiɗi, ɓe inna ko moƴƴi e ko ɓuri moƴƴude. Naam. Jooni non haray ko lorra muɗum on ɓuri ɗuuɗude ma ɗum ko ɗum ɗuuɗi par rapport e ndi nafoore ko heɓoto ɗon de kon. Sabu goɗɗo aray ɗo jooni, jonna lan ɗo seeɗa ni o wiya ko wallu mo, mi henndo ɗin mbuuɗi mi ñaama. Naam. Hannde kadi o mo men dooli e hoore mum ɗa, Naam. on ɗon ɗum ɗo lutta e hakkundeeji amen. Koko lutte filleede, hay taaniraaɓe amen aroya tawa ɗum ɗon no ɗon, ɓe inna, "A, ko o dey woni ko dooluno baabe ma waɗiri ni e ni, ni e ni, o wonno ko ñaamano ngeenaari ndin." Ɗum ɗon fof haray hino e nder muɗum. Naam. En gelike ɗon kadi, musidɓe. Toujours ko yowiti affaire ngeenaari, hiɗen ɗon haa jooni. Mi anndaa si tawi ko innetee ngeenaari kon, ko goonga, en nanii ko lorra kam ɓuri ɗuuɗude e muuɗum. Ko ɗate honɗe haray waawete rewde fii yo ɗum ɗon ɗuyto awa? Ko innetee ngeenaari ko, yaa Oustaz? Naam, haray, amma e ɗen ɗon dambuɗe fii yo ɗum ɗon waaw ɗuytaade seeɗa, Naam. yani ko yowondiri e ngeenaari kon, ɗum ɗon haray ko neɗɗo on si tawi woni hawri o anndi ko kanko woni ko tooñi, ko ɓuri haalande mo ko yawka mo neɗɗo mo tooñi on, ɗum e wonde wonaa ko weli fii yo mi tooñi on ɗo, mi ara min na haa Ceerno Camara mi tooñi on, ɗum ɗo wonaa mo kala ɗum ɗo welani fii, kono ko ɓuri moƴƴude kon, fii yo ɗum ɗon accu, haray ko mi ara haa ka mo min haa tigi tigi on moodi ko min tooñi, jaraa hiɗen yaha to, ɗum ɗon waaway ɗuytude ɗum ɗon. Naam. Si tawi kadi hawri hara ko woɓɓe goo woni ko yeddondiri, tawa ko min woni ko jonnete. Naam. Ɓe addi jonnugol am min haa tigi tigi on yehe yewton toon, waɗon sulhu hakkundeeji mooɗon. Naam. Enen ko enen woni ko hoɗi ɗiɗo e waata ɓittindirande, e waata faaɗindirande. Naam. Naam. Naam, aray en faltike ɗon. Kala ko tagaaɗo waɗi, kala ko ɓe waɗindiri hakkundeeji maɓɓe, hiɓe waɗɗo on, si o anndi ene muusi ɗimmoojo makko on, ɓayle himo anndi muusay mo, si tawi woni o waɗi mo ko muusata mo, haray ko ɓuri haanande mo kanko waɗɗo on, ko o yiltitaade e mo waɗi on, o toro yaafuyee. Goonga non ko wi'ɗon kon non, ko maa ko yon ɗo kon jooni no satti non e ngu zamaanu ɗo, surtout zamaanu hannde ngun. E o annday o waɗi problème o haa o parii, mais pour que yo yiltito, e o yaha o tuubitana on mo waɗi ɗon, e kanko haray toujours himo huli kaso. Tawa no tedditani mo kadi moƴƴa moƴƴa, weeɓantaa mo. Naam. Naam. Haray himo huli kaso, himo huli yenneede, himo huli piyeede. Himo huli kadi wirteede ka jamaa ɗum, ɗum ɗon fof annday na moodi an a yehi a jippitanike o kadi. Naam, naam. Taway ɗum ɗon fof no e nder muɗum. E mi sikki le, ko ɗum ɗon ɓuri hoyfude, ko ɗum ɗon ɓuri mo hoyfande e di si o accii ɗon, o rondike ngal donngal, kon ko oɗa e wi'i, c'est-à-dire ko droit tottude oɗa kon, kanko o engagé ke rondagol ɗum ɗon haa ñande e ko Allah waɗi ko saati. Mi sikki ko ɗum ɓuri hulɓinaade haray on no. Ko noon woniri, ko ɗum ɗon ɓuri mo moƴƴande e di rondaade ngaɗɗen ɗon dolle. Naam. Haa ñande tawata o ari ka faatoyagol makko, tawa ɗum ɗon fof adde weeɓitanee mo ɗon. Tawa o waawataa yiltitaade, naam, o waawataa hannde kadi yiltiteede fii regilgol ɗum ɗon, yaha innugol kaari yaafano lan, mi tooñii ma ɗum ɗo, ɗum ɗo, kaari lan joganino ma ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗon fof tawa waawataake regileede ɗum e wonde sigga ɓen ɗon si ɓe ari ka faatagol, ɓe ɗaɓɓiray malaa'ikaaɓe, yaani arɓe warugol ɓen négociation fii yo ɓe waaw yiltaade, ɓe yaha ɓe moƴƴintinoya kon ko ɓe salinoo moƴƴinde. Allahu akbar. Naam. Haray, musidɓe, eɗen duwa wattande yilla moƴƴa ko wonaa seeɗa e fii ko wiyetee e ngeenaari. E ko, c'est-à-dire, ceni ɗen fof e fii ko inna ngeenaari kon ko woɗɗitagol. Naam. Ko woɗɗitagol façon on fof non, ɗum ɗon yaani nafa alaa e mum. No faamirren ɗoo ni, no ɓe expliquaniri en ɗoo ni, nafa alaa e ngeenaari. Tagaaɗo on himo duwa yeru ko Allah on jonni mo kon, himo duwa weltorde ɗum ɗon. E o anndita kori yo wonaa goɗɗo fanni mo. Kala ko Allah winndan ma kon, kori anndu to a heɓay. Haray musiɗɗo koye watta yilla, piiji heewɗi hannde no fewnditii, ko tawata haray en, c'est-à-dire, c'est que kono wowlira wo tawirɗa huunde nden ko non nde woniri. Ko waɗi eɗen sutii hannde, yaasi hannde on, ko haa honto jama on woɓɓe hittini fii on programme ngeenaari. Eɗen sutii ko haa honto e wasere needi nden yo hewti hannde. Eɗen sutii ko haa honto anngal, c'est-à-dire anngal needi moƴƴiri, jikku moƴƴo, c'est-à-dire ko boneeji ɗin ko sutiɗen hannde kon. Vraiment ko yo Allah o wallu en. Allahumma amin. Ko waɗi, si ɗum ɗo fof, ko wonde yewde ɗo kon fof, woɓɓe inna e jooni ko goonga, menen meɗen jooɗi ka plateau ɗo, meɗen haalde ɗum e ɗum ko goonga. Min haaliraali kadi fii tuusugol goɗɗo, ma ɗum tuusugol goɗɗo. Voilà. Min haaliraali fii tuusugol goɗɗo, koko min yi'i kon, koko wonɗe yiide kon, ma en fof ko wonɗe yiide kon, ko ɗum wonɗe haalude. Koko wuuruduɗen e ko wonduɗen e ko wonɗe e yihude ñande o ñande, ko wonɗe e ko anduɗen kadi. Naam. Haray ko ɗum ɗon le mi sikki, ko se yewti ɓuri ko deƴƴeten ɗon kon, accen ɗon hara no bonana en. Parce que hannde ko enen, mais janngo ko homɓe? Janngo ko miññiraaɓe men, ko ɓiɓɓe men, ko taaniraaɓe men. Jooni noon, sen accaali ɓe ka moƴƴi. Jooni noon, se yii enen ella on, eɗen anndi le hii en feggike ɗo, woodi feggiiɓe on ella ɗon, fewndo o saa'i ɗo. En yii ɗum ɗon, en accii ɗum ɗon ɗon, en yewtaali. Parce que mi haalii jaɓaaka, ɓuri mi faalano haalude. Mi ɓuri e tanƴinaade. Jooni noon, en haalii, no gasa haray meɗen farjude e nder yewtere nden, kono haray ɗon faami ko honɗum men faalaa haalude. Ko waɗi haray ko mo bee e meɗen, ko yo yiltito côté mawɓe mumen, o ndaara mawɓe makko ɓen, ko honno ɓe wa'i, ko honno ɓe wa'unoo. Maa si no woodi e men, no anndaa no woodi e men, e orphelin ɓe, woɓɓe maanditaaki mawɓe mum, bien sûr. Kono wonaa ni tun ɓe ne'iri hoore maɓɓe haa ɓe hewti ka ɓe hewti ɗon. Haray mi sikki hiɓe halfaa. Hiɓe wondunoo e famille mawɓe maɓɓe ɓen haa ɓe hewti ka ɓe hewti ɗon. Ɓe heɓay le racontanɗo ɓe histoire, c'est-à-dire ɓe heɓay haalanɗo ɓe ko honno mawɓe maɓɓe ɓe wa'unoo e senngo jamaa on. Haray non mo bee yi'ete goy ella hun e muuɗum, ko goonga. Kono non mo bee kadi a yi'ay moƴƴere hun e mum, parce que ɓe inna o ka porto ko avantage et inconvénient. Haray non ko ɗum waɗi si tawi woni mawɗo ma haalaama ko boni, nanu fanka. Si ɓe haalaama ko moƴƴi, nanu fanka. Kono noon fii ya huutor, fii ya huutor, anndele hin, an kadi a woni responsable, mi sikki, wata ndaar côté maɓɓe ka boni kon. An ƴettu côté moƴƴo ɗon. Haray ɗon kadi ko wano non woniri, wano maakirɗon ɗo ni. Naam. E ko waɗi haa si ɗe yewtude ɗo, naam, ko tawde tun Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe yamiri, naam, wondema, si tawi woni o yehi ko mettata on ka diina, tawi woni tigi tigi on o waawataa, alaa no ittiron ɗum. Naam. Ete dey itton ɗum le, ma wata on accu ɗon tun. Naam. Ete ittiron ɗum gootel e piiji tati walla gootel e tere mooɗen tati. Naamu, naamu. Huunde aranere nden, honno ittirten ɗum? Si tawi a tawi ɗum ɗo moƴƴaaka diina, moodi sa haalaali, sa ittaali tun, lorra e jamaa on, ɓittinay ɓe, tampinoy ɓe, naam, ko ya a eto wowlira ɗenngal maaɗa ngal. Naam. Si a wowli ɓe salike, a jeeji, a ettike haa ronki ka konngol ɓe salike, enen fewndo ɗo hannde, sa lappi paykum ma, na ko police ɓe noddoyta ma. No sellike. Tawa honɗum wawɗa? Ko an sakkitoto wi'ugol yo paykun ko yaafo ƴetta ko yahon hooton ka suudu. Ko ya a wowlu, jeeja, multaaɓe, ɗum ɗon fof si tawi woni gaynaali, ɗum ɗon woni huunde aranere nden. Si tawi ɗum ɗon gaynaali, ko yo ɗum mette ka nder ɓernde ma ga. Naam. Etoɗa hara ɗum ɗon welataama, welataama. Naam. Kono haray en junnitii seeɗa, ko juuɗe ɗen ɓe wi'i ko ya attor ittirgol. Naamu, naamu. Juuɗe ɗen. Naamu. On saha noon, si tawi ɗum ɗon gasaali, wowlaa kadi. Si tawi ɗum ɗon kadi gaynaali haa jooni ittugol ngol, on saha ɗum ta ka yihaɗa o, ta ɗum no mettu ma. Si a yii tun ɓe waɗata ɗum no metta ma, no tuusu ma, no waɗan ma souci ka ɓernde ma. Ɗum ɗon, ɗin ɗon tati woni ko Nelaaɗo yamiri. Si a yihii ko mettata en ka diina walla ko haanaa no waɗee ka diina, ko ɗin ɗon woni ko haanɗen gollitirde. Naamu. Naam. E musidɓe, haray vraiment hiɗen nande maakuuji ɗin ɗo, e hiɗen du'a hittingol, hiɗen du'a anndugol ko sendiniren, ko nafata en e ko lorrata en, aduna yo, laakara yo. Ɓay no gasa, no heewi e meɗen, e jannguɓe, faamuɓe kadi. No heewi e men kadi ko goonga, ɓe muutaaki e ganndal ngal, kono hiɓe heɗitii, ɓe heɗitoo, ɓe huutora e nder ko ɓe heɗitii kon. Parce que mo janngaali, o heɗitike jannguɗo on, mi nanay hiɓe maaka, ne Oustaz, mi nanay ɓe maaka wondema wo heɗitiiɗo, wonɗo janngude, o huutori no jannguɗo on holliri non, haray himo waawa jannguɗo on. Haray ɗum ɗon kadi ko Nelaaɗo woni ko sappi ɗum ɗon. Naam. Neɗɗo no wahi wonno wahi yo eto o jeye e yimɓe nayo, naam, wota o eto de jeyeede e neɗɗo jowaɓo yani e groupe jowaɓo on. Naam, naam. Neɗɗo arano on, naam, ko yo eto o wona neɗɗo jannguɗo, naam, e yani jannoowo yimɓe ɓe walla yeetotoɗo yimɓe ɓen ko honɗum Allah subhanahu wa taala daali, ko honɗum, naam, nelaaɓe ɓe woni ko ɓe yottinno, ko honɗum sahaaba en haa taabi'ina en fof ko honno ɓe jokkirno. Naam, naam. So tawi noon woni o etike haa tawi woni on martaba ɗon o heɓa ɗum ɗon, hannde kadi ko yo eto dey o wakkilo o dartano fi place ɗimmo on. Place ɗimmo on woni honɗum? O eto dey o wakkilo, o wakkilo haa o wona neɗɗo yiɗuɗo ko janngetee kon, naam, walla yiɗuɗo janngooɓe ɓen. Naam. So o yiɗi tun janngooɓe walla o yiɗi tun ko janngetee kon, jooni o hewtoya o place arano to janngoowo haa tawa ko yo lanndite. So etike kadi haa on ɗon place deuxième o heɓaali on ɗon, ko yo eto dey o wakkilo o wona neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma ko walloowo fii yo jannge walla walloowo fii janngooɓe ɓen no ɓe janngira. Sifa wano payko goo taa koye ɗuuɗaa doole taa heɓe yiɗi janngugol, o finansana ɓen ɓe jannga. Ɗum ɗo fof no jeyaa e ko nawrata e société meɗen o walla jamaa meɗen o yeeso. Naam. Haray ɗum ɗo wonta troisième e place mo Nelaaɗo maaki o yo eto o jeye e muɗum. Naam. Amma quatrième jon on ɗon kadi, Nelaaɗo maaki ko yo eto o wakkilo, o wona neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, o heɗitoto ko yewtetee kon. Naam. O heɗito. Si tawi woni hiɗa heɗitaade ko wona yewtede kon, a heɓay nafooreeji e muɗum. No waawi ka yaha sa nokkeeli goo tawa woɓɓe jannguɗo haa tawa o mutoyke, naam, o ara e faljugol tawa an hiɗa jenti ko neeɓaani, naam, naam, waawaa mo faljutude. Inna haa ɗum ɗo ko ni, ɗum ɗo ko ni. O sikka, e an hiɗa janngi haa ɗo tawa ko alhamdu wa shukrillah. Ko honto? Ko tawde needi mawɓe ndin hino ton, jikku ngun hino moƴƴi, tawde kadi a waawi jentaade. Ɗii ɗo woni placeji nayi ɗin. Place jowaɓo mo haɗa ɗen on, wota on tigi wonu o janngata, o heɗataako, o wallata no janngire, o haɗay heɗitotooɓe ɓen no ɓe heɗitoro. Naam. Eey, aray ɗum ɗon yo Allah dandu en. Yo Allah subhanahu wa taala wona en ballo o dandu en. Amiin. Ko on nani ɗum ɗo kadi. E musidɓe, ko ɗum waɗi haray siɗen yewtude fii affaire needi e jikkuuji mi haalni on. E piiji buy no buumi nder ton. Piiji buy no buumi nder ton. Parce que so nani affaire needi e jikku, goɗɗo o timmi mokobayaagal wo, o timmi mokoba wo, si tawi woni himo jogitii ɗiɗo ɗiɗi hara ko no haaniri non. Si tawi woni himo jogitii needi, Himo jogitii jikku moƴƴo. A, mi ɓuray tanƴinaade dey, hay si o feggoyto, hawray ko honɗum waɗi? Kala ka innaa ko needi kon e senngo ko innaa ko boni kon fof, haray mo rentii. E jikku on kadi, kala ko innaa oo ɗoo no fawñaade ɗum ɗoo, haray kanko emo woɗii ɗum ɗon. Ko ko moƴƴi kon tun, kanko ko jikkiniiɗo, ko moƴƴi tun. Himo senndindiri aaden mo haani respectude e aaden mo haani yaadude haraka ka konnguɗi. E ɗum fof jogiiɗo needi no senndindiri ɗum fof. E vraiment ko ɗum waɗi nder ɗon, e fof no nder ɗon, ko timmini tagaaɗo on fof no e nder needi e jikkuuji men. Haray ko ɗum waɗi, sen ko innuɗen kon affaire on no ngeenaari, ɗum lannataa. E no heewi toon tef, comme no mi wiiri on noon, no heewi tew ko yewtetee e nder affaire ngeenaari. Kono no woodi kadi toɓɓere nde memeten seeɗa, maa buy, parce que kala ko yalti ɗon ko wondani en e nafa, haray ɗen anndi enen ɗum ɗon ko buy. Naam. Haray ko ko wi'aa ko innetee kon ngañanaandi. Jooni ngañanaandi, Oustaz, ko honɗum wiyetee taw ngañanaandi? Ado en feƴƴude e ko golle mum ɗen. Naam, haray ɗon kadi e ngon senngo ɗon. Naam. En artay adde yoga e aayeeje seeɗa, ɗum e wonde moggo taw on woni ko nanngi en. Naam. Kono en adda e aayeeje seeɗa, raɓɓinɗinen, adden haddisaaje seeɗa. Naam. Ndaaren si tawi woni taw waawi permettude fii waawen firtugol ɗen ɗon, inchallah. Permettay, inchallah. Haray Allah subhanahu wa taala no ko kawdaali ɗon, baada auzu billahi mina shaytani rajim. Allah daali, "Yura'un wa yamna'una al-ma'un." Naam. Ɗum ɗon ko suratu wonɗo senngo ka fuɗɗoode ley ga wonande e woɓɓe goo. Naam. Walla hedde dow ga wonande woɓɓe goo kadi. Kono ala kulli haal fof ko huunde wootere. Naam. E suratu Ma'una ɗon, Allah daali ko yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma ko añanɓe haa tawi ngañaneendi ndin alaa ngañaneendi yeeso ɗon. Sifa wano añangol piihoy gollitirte koye toso koye ni, sifa wano miran hoy defiri koye ni, sifa wano téléphone hoy ni, no ɗum yaltiri ni. E ɗum ɗon fof, añangol ɗum ɗon ko huunde nde anndanɗaa hoore ma ko bonnaynde, muñtaynde, lancitaynde, sunnaynde, pelle pelle baraaji ko on tigi yanganino e nder duuɓi feƴƴunooɗi. Hiɗen tori Allah subhanahu wa taala yo Allahu dandu en. Allahumma amin. Dalil muɗum on kadi ka Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam e maaki ɗon, wondema innal hasada, annde dey ngañaneende, ya'kulul hasanati, ɗum ñaamiray moƴƴereeji ɗin, kama ta'kulun naarul hatabu. Wano si goɗɗo acci haa e maara sini, ka meɗen o ƴetti essence, o addi leɗɗe, o mooɓi ɗo, o hibbi hoore ɗon essence on, o huɓɓini ɗo yiite. Hara ko lekkoy toso koy, koy wonde e kuɗal. No ɗum ɗon muncitorto tinna noon, ko noon woni ko ngañaneendi ñaamirta moƴƴereeji neɗɗo on. Ko yangani noon e nder duuɓi, duuɓi feƴƴuɗi. Eɗen tori Allah subhanahu wa taala yo Allahu dandu en añangol ɓiɓɓe Aadama. Nelaaɗo on ɓe maaki kadi haa jooni nokku goo, wondema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wondema neɗɗo o waawataa heɓude iman mo tawata iman on o peesete on ɗon o naɓa neɗɗo on ka aljanna, si wonaa neɗɗo on o yiɗan siɗɗo makko on ko o yiɗani hoore makko kon. O yelano siɗɗo makko on e moƴƴereeji ko o yelani hoore makko e moƴƴereeji kon. Tawa no huliranta hoore makko ellaaji noon, tawa hulirana noon kadi mo siɗɗo makko on. Neɗɗo on o waawataa heɓude baraaji timmuɗi naɓayɗi mo ka aljanna, si wonaa o yiɗan musiɗɗo makko on e moƴƴereeji ko o yiɗani hoore makko kon. Jooni noon enen sen ndaari fewndo ka fewnduɗen ɗo hannde, haray ko yettude Allah subhanahu wa taala moƴƴo, kono eɗen tori Allah subhanahu wa taala yo Allahu jaɓan en dewe ko wonɗen e waɗude kon. O yaafano en zunubaaji e bakkatuuji e goopi palji ko wonɗen hawrude e muɗum. O yaafano en jinnaaɓe meɗen faatinooɓe ɓen. Hara o nanngitiraali en jikkuuji bonɗi ko wonɗen e hawrude e muɗum kon. Allahumma amin. Naam. Naam, musidɓe, on nanii ko yowiti e affaire ko innetee ngañanaandi kon. Toujours, Oustaz, ka ngañanaandi ɗon tigi, ɓay haray ko ɗum ɗon ko e nder toɓɓere ko yowiti e jikku kon. Naam. Ɗum ɗon woni. Naam. Haray mi anndaa tagaaɗo on, comme no wiirɗen non, tagaaɗo on ko honɗum, c'est-à-dire, est-ce que no woodi ko ɓuri e fanɗude nafa e ko e nder ko innetee ngañanaandi kon? Ko honto o rewata hara ko e nder ngañanaandi o heɓa nafa? Naam, haray ko noon woniri kadi e on ɗon baŋŋe. Haray haa jooni e yiltitoto ɓaawo seeɗa raɓɓinɗinen, haray Nelaaɗo on hiɓe maaki wondema neɗɗo no e nder ɓanndu makko ndun ton e huyre walla e huyre teewu. Si wiyaama huyre ko ko neɗɗo waawata ƴettude tun o meɗɗo hara heƴay ka nder hunnduko makko. No e nder ɓanndu makko ndun E huyre nde anndanɗaa hoore ma, si tawi nden ɗon huyre moƴƴi, nde selli, nde laaɓi, haray neɗɗo on o mali, o daɗi, o naatoyay ka aljannaaji makko. Si tawi nden ɗon huyre nde tuuni, nde boni, nde soɓi, haray on ɗon o woni neɗɗo perduɗo, naatoyoowo ka giiteeli, yo Allaahu dandu en. Allahumma. Ɓe lannditi enen Nelaaɗo on, ko honɗum woni nden huyre, ko honto nden huyre woni? Naam, en heɓi taw woɓɓe ka ligne, en ƴettay ɓe taw, e salmina ɓe. Assalamu aleykum. Aleykum salam. A jaaraama koy. On jaaraama koy, to naate ko? Jam tun yettude Allah, ko homɓe, anndintine men? Alhamdulillah, no kiikiɗon? Jam tun yettude Allah, anndintine men ko homɓe? Ko Boubacar Bentel. Naam, Boubacar Bental. Awa ko bisimilla. Ah, no golleeji ɗin? Alhamdulillah, no yawde buy. Jama émission on no yaarde no haanirno, mbeɗo weltori moƴƴa, mbeɗo ndaara on ɗo ni. Naam, awa. Aray, vraiment, ɓe addi ɗon, on addi ɗon maaku walo ngo important moƴƴa, moƴƴa non. Eyo ne. No waɗi important moƴƴa, no waɗi himɓe moƴƴa non. Sikko on añana taw, kana sikko na o yette bariɓe. Vraiment, ɗo meɗen welti neɗɗo hannde, hay si ko Sow men yetta hannde, min weltike. Eyo ne, awa. Mi hiwriti directeur télévision o. Naam, awa, ɓe hiwrtike kamɓe kadi. Onon kadi min hiwriti on ɗon moƴƴa haa hewti invité en. Awa, kamɓe kadi ɓe hiwrtike on. E denndaangal ndaaro en fof, vraiment mbeɗo welti moƴƴa. Naam, awa, awa, ko menen ɓuri. Ɗum ɗon hay so on continue hannde haa e min miɗen engagé min ndaara, mbaar fof ko fin gañanen ndu wonɗon e hollude. Naam. Mbiɗo anndi gasi ɗum wonaa muskila. Awa, gasi jooni en toroto 2 heures, yo ɓe naɓo en haa e 23 heures. Yo, moodi, en mi toro hannde ɓe accu on ɗon haa 23 heures walla minuit 30. Awa, jooni noon ko so on adda e ga noon goɗɗum ngoy menen e 2 heures. Si naa ɗum si ɓe ŋooɗii ɗo, haray ko ɗum woni toon. Gasi tun, gasi tun. Ah, o weltanaama. Vraiment, albarka. Awa, awa. Bisimilla. Ok, merci. Naam. Tokken ka taƴunoo ɗon. Naam, haray ɓe nodduɓe ɗo kamɓe kadi ɓe weltanaama toon e senngo Penatali. Ah, weltanike ɓe moƴƴa. Haray weltanike ɓe moƴƴa, weltanike ɓe moƴƴa. Seeɗa alaa e muɗum, inchallah. Haray e ngañaneendi ko neɗɗo on no duwa e reenaade e muɗum moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Sabu si nden ɗon huyre nde boni tun, nde ɓawli, nde woni, yani nde añani tun, haray fof ɓanndu ndu fof boni. Ɓe lannditi ko honɗum woni nden huyre non, Nelaaɗo on maaki ko ɓernde nden wonata nden huyre ɗon nde. So tawi ɓernde nden ɓawli tun, boni, hannde kadi a yiyay ɗo neɗɗo on tawa himo ɓorni conci haa hay anndataa fayda nder gas tawi woni ko boɗe walla si ko ɓale, yani ɓanndu ndun, ko ɗum na e o no ɓawli ɓernde fii honɗum? Haray ko nde huyre to woni ko moƴƴa e tagoore nde. Ah, naamu. Naam. Haray ko ɗum wi'a tagaaɗo on, himo moƴƴi, himo moƴƴi, himo moƴƴi, no haalee kaari no moƴƴi, kono no woodi ko waɗi haa o moƴƴi kon, ɗum ko ɓernde nden. Si tagaaɗo on haray ɓernde nden laaɓi, vraiment kala ko himmani, a taway haray fof no weltori, fof no jiñani. Haray ɗen tori Allah yo Allah waɗu en ɓe ɓerɗe mum laaɓi. Allahumma amin. Ko ɗum waɗi haray ya Oustaz, toujours ka senngo jikku ɗon, on no kan, ka nder jikku ɗon tigi, e ko wiyetee affaire ngañanaandi kon. Ngañanaandi, naam. E hiɗen suti hannde heewɓe, ko wiyetee majeure partie on, ko ɓuri ɗuuɗude kon fof. Naam. Hannde, naam, si a ndaari, a taway, machallah, no jogii hoore manankun, ma hara no darni galleeji. Naam. Naam. E ma hawraɗa kadi e woɓɓe, ta no jogii pootiiji, naam, no dooma, naam, ma no jogii, c'est-à-dire ɓiɓɓe no dooma. Naam. Naam. E tawale, an jogiiɗo building, an jogiiɗo otooje, e ɗe anndanɗaa hoore ma naatay tun tawa hara nder ton no ɓuuɓi. Naam. Fotta e ɓen. Naam. Tawata haray ko goonga, kamɓe kadi ɓe yelino, ɓe yelii, hay si ɓe haalaali, mais haray ɓe sunanii, kamɓe kadi yo ɓe wa'u nun no wa'uɗaa non. Jooni non, ɓen ɓe ara e ma fii okku, fii toragol ma. Naam. E ko goonga harande wonde ko wiyetee kon, joom mum ka joom oto, joom oto wiya wondema, joom goɗɗum o wiyre non, wiya wondema cewɗi alaa. Naam. Ma hay si cewɗi no toon, o inna cewɗi alaa, ma toroɗaa mo, woɓɓe ɓen ndaarataa ma. Mi anndaa si tawi woni ɓen torotooɓe ɗon, si ɓe mari ella e mo ɓe woni e toraade on, ou bien ko on marɗo ɗon salii wallitaade ko on mari ella. Yaafoɗon, ƴetten taw oo ɗoo si jaaboɗen lanndal. Assalamu aleykum. Allo? Allo, assalamu aleykum. E o roccinay, on pottitoto takko télé on. Assalamu aleykum. Allo? Eɗo en faamondiraali, no gasa ɓe artoyay. En annitinay tun kala faalaaɗo e noddude, haray wato haɓɓito o siivay ka télé ɗon, o notoro en même temps haray. Yani yo ɓittu seeɗa télé. Voilà, haray ko yo potito télé on, o waawa noddude ɗon e waaway faltondirde, inchallah. Haray ko noon tigi, mi anndaa si tawi woni o torotooɗo on. Si himo mari ella. Si mo mari. On mo woni toraade yani. Naamu. Naam. Haray ko wano noon ɗe woniri, e Allah subhanahu wa taala himo daali kadi sengo e on ɗon baŋŋe. Naam. Wondema jihaaɓe makko ɓen. Naam. No woodi e maɓɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, ɗum ko e hadisul qudusi woni. Naam. Wondema no woodi e jihaaɓe makko ɓen ɓe anndanɗaa hoore ma, si o waɗi ɓe patron, o heɓi kala ko goɗɗo yahata dooma ka maɓɓe, naam, ɗum ɗo waata yaadude e diina hum maɓɓe kun. Ɗum ɓen ɗon ko meetumɓe wona yimɓe waasuɗuɓe, so wonaa ɗum diina maɓɓe kam waaway bonude. Naam. No woodi noon kadi woɓɓe goo ɓe anndanɗaa hoore ma, ko meetumɓe heɓa jawle, ɓe bunga hoore ɗo, ko ɓuri heewde kono e ɓen ɗon, a taway wonaa julɓe. No woodi noon kadi woɓɓe goo taway ko julɓe, kono ko Allahu a'lam. Naam. Ɓen ɗon kadi o wihi wondema ɓen ɗon ko meetumɓe heɓa jawdi ndin, si wonaa ɗum diina maɓɓe kam waawataa sellude. Naam. Haray diina maɓɓe kam ɓe bonay. Naam. Diina maɓɓe kam yani haray bonay. Naam. Ɗum noon haray ko wano noon woni ko ardi ka hadisul qudusi. Naam. Jooni noon amma toragol ngol kadi, naam, ɗum ɗon dey e yoga e jooma ganndeeɓe hino wihi, neɗɗo on sellantaa mo ka o toro fii honɗum, o anndaa on mo torotoo ɗon, taw si ɗum alaa mo e ɓittinde. Jooni, mi ara ɗo mi toro on sono, naam, walle lan ɗum ɗo, walle lan ɗum ɗo. Naam. Fii mi suto tun, onon hiɗon jogiti. Naam. Mi anndaa haajuuji ko kippuɗon kon, est-ce que ko hono ɗum waawata fotude? Taw si ɗum alaa on e ɓittinde. Naam. Woɓɓe goo inni o, so toroto, a yo toro embere ko huntira haajuuji makko ɗi, wonaa yo toro embere wano ko mahira galleeji en, walla ko sooda otooji en, walla ko naɓa banqueji en, walla ko o wallina kankadi fii yo wonu sifa wano kon ko ɓen ɗon hewti e muɗum. Naam. Naam. Si mi faltike ɗon moƴƴa, haray tagaaɗo on, si tawi woni o toroto goɗɗo, si tawi woni o toroto goɗɗo, yo toro ko anndi ɓittinta mo woni toraade on. Naam. Hii? Naam. Haray ɓay hiɗen anndi si tawi woni mo woni toraade o, yiɗaa mo le, yiɗaa mo accitirde ni ko bee jonna mo goɗɗum. Naam. Haray no haanani o wonɗo toraade ɗon, ko o toroo ko anndi oɗa waaway hunnande mo ka jonnugol. Naam. Hii? Naam. Awa haray musiɓɓe en faltike ɗon kadi. Amma noon kadi haray, naam, toragol ngol ko, naam, ɓuri lollude kon de, naam, toragol ngol moƴƴanaa tentini en neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, ko, naam, neɗɗo suka kellen bellenjo mo, naam, tawata himo mari doole, mo mari doole, himo waawi gollude, ko woni ko sali tu yahugol golloya, on ɗon sellantaa mo few, embere ganndal ko Allah subhanahu wa taala arsiki en kon ka on ɗon toro. Naam. Haray on ɗon ko yananaa si o torike ma, ko ƴeewta mo yo yahu o golloya, himo mari doole ko o gollira. Ko so tawi woni ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma ko wano nayeejo ni, ma ko neɗɗo bonɗo, ma ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma ko danaka ko heɓuɗo ella ɗo danaka. Naam, naam. Ɓen ɗon haray no sella ka ɓe toro embere ko ɓe yawtinira, hawa na embere kadi ko ɓe kon ko jantiɗen, sifa ko ko jantiɗen naane. Naam. Naam. Musiɓɓe nani ɗum ɗo kadi, haray hiɗen anndi toujours, ɓe nawo bullal ka baggal seeɓata. Ko ɗum waɗi haray hiɗen torondiri kala mo Allah on okki doole hum mum kum fewndo ka o waawi ɗon. Musiɓɓe yo immo, haray kanko kadi o daro, o darto fii no ñiiɓinira galleeji, fii no wallira julɓe, kan kadi hara o luttaali e toragol. Parce que no en nani ko ustaas ɓe maakani en ɗo kon, so tawi woni suka a waawuɗo, hiɗa fewndani ɗi fow, fus mankiraama e ko wiyetee doole kon, wata daro, ma wata jokku e naatugol e galleeji e toragol. Haray vraiment ɗum ɗon aldanaama e nafa aduna e laakara, haray sellanaama. Jooni noon, Oustaz, no woodi huunde fewnitiinde fewndo ɗo? Naam, haray okkon mi yiltito ɓaawo seeɗa. Bisimilla, bisimilla. Haray neɗɗo on himo haani pour toujours, neɗɗo tentini suka mo wi'uɗen kelle mbellejo on. Naam. O tasko ko Nelaaɗo maaki kon, wondema neɗɗo on, "I'mal li duniyaka ka annaka tamutu gadan." Neɗɗo on eto golla, wakkiloɗa, gollira wa si tawi woni hawri neɗɗo on ko aroowo maayugol janngo. Anndi on ɗon haray ko metun o wakkilo. Inchallah. Ko yo wakkilo o gollira wano non ɗe. Senngo fii ɗaɓɓugol jawle aduna ɗen. Naam. Jooni noon fii laakara on ɓenni haray kan noon ko honno? Ɓay ko wuure haa maaye wiyetee. Jooni noon si maayaama kadi haray ko honno? Ɓe wi'i, "I'mal li akhiratika ka annaka tamutu gadan." Wakkilo golla kadi fii laakara on, wa si tawi woni janngo haray on tigi yehii laakara. Yo wakkilo o gollira aduna on, wasi fii on tigi maayata. Naam. Naam, parce que li dunyaka ka annaka lam tamut. Naam. Wakkilo gollirana fii jawle aduna ɗe wasi on tigi maayata fes. Wa amal li akhirati ka annaka tamutu gadan. Wakkilo gollira kadi fii heɓugol laakara ma ɗon, wasi tawi on tigi faatoto janngo. Naam, hara sen dalliniri ɗum ɗon kadi, naam, sellanta suka on kaw daro e toragol. Naam. Yo wakkilo o gollana hoore makko fii ko o waawa yawtinirde haajuuji makko ɗin. Naam. Ɓay kay neɗɗo on o waata arde o waalo ka suudu makko, o wi'a haray kanko tigi on arsike on ɗuuɗa ko ni e ni. Ko mais tun o yalta o yaha o golloya, ko fanɗi o, ko fanɗi o heɓay. Naam. Ɓay Allah daali kanko woni cippinoowo arsikeeji ɗin e hoore jiyaaɓe makko ɓen, embere no o haajiri non, walla no o faalira non, walla no o yiɗiri non. Naam. Himo arsika woɓɓe, himo ɗala woɓɓe. Ɓen ɓe o ɗali non kadi, wota o sikku dey haray o añu ɓe. Wota ɓen non ɓe sikku haray ko ɓe añaaɓe. O woye. Ko mais tun waawa yaarude non, mais tun hara mi aray mi toro on goɗɗum, aron toroɗon mi goɗɗum. Kono si woni fow hino fota, haray aduna on waawataa welde, haray jamaa on ɓe beway, ɓe feƴƴintinay, yaani keeri ɗi Allah subhanahu wa taala haɗi ɓe ɗin. Ko ɗum waɗi, ko mais tun woɓɓe goo ɓura woɓɓe. Ɗum ɗon ko non woni ko yiruɗen haa fewndo ka fewndiɗen ɗo. Naam. Naam. E Oustaz, ɗon tigi, ɓay haray ko fii affaire, hono wiyante lan, ko fii affaire ka jawle wonɗen haalde haala mum. Naam. Sen iwi ka affaire ngañaneendi to. Ngañaneendi, en ari affaire ngeenaari, ɗum fof e yewtude, e yewti dal, naam, e toɓɓe buy e nder muɗum. Naam. Mais ko affaire ngañaneendi ɗon tigi, e mi ɓuri tañƴinaade ko ɗo wonɗen. Naam. E jooni noon, e woɓɓe ayay kañum kadi no mari jikku mo anndanɗaa hoore ma, e hiɓe wakkilani juulugol moƴƴa ko wonaa seeɗa. Naam. Baŋŋeeji ɗin fof ɓe juulay. Woɓɓe immoto hay jemma. Naam. Ɓe juula, ɓe toro Allah. Naam. Mais Allah kañum wonaa ñande toriɗaa mo nden. Naam. O jaabinta. Naam. Jooni noon ɓen ɗon toro jokka ɗon ñande wo ɓe toro ɗon haa pour tout yo Allah sansan ɓe aduna o maɓɓe kun. Naam. Mais finalement tawa ɓe na ɗum ɗo de mi faamaali si ko e erreur on, si ko e an woni. Naam. Ma si tawi woni e ko mi woni toraade kon, wonaa nden toraare ɗon toretee. Naam. Mi anndaa si tawi woni haray Allah ko pooɗirta haa naɓa yeeso ton. Ko fii yiɗugol yo continuer noon tun ɓay haray no wela Allah, juulugol toroo mo no wela mo, kanko Allah. Naam. E no walla ma, no walla joom mum kadi. Naam. Ma si tawi woni hara, e ko kanko tagaaɗo on woni alaa waɗude e toraare nden no haaniri non. Naam. Parce que woɓɓe kadi haray mi nanay no ma ɗumanno ɗum moƴƴa kadi. E haray ko, naam. Naam, haray ko wano noon ɗe e on ɗon baŋŋe kadi. Naam. Neɗɗo on yo eto ko o gollata o taw, o hertina anniye on ko fii Allah o woni e waɗude. Sabu fii honno golle ko ɗe ɗuuɗi woo, ko ɗe ɗuuɗi, ɗe jaɓataake si wonaa hara anniye on ko Allah subhanahu wa taala woni ko faandaa e muɗum. No waawi ka goɗɗo immoo ɗo o juula jemma, tawa kon ko woni e julde ɗon fof ko faandi ko fii toragol fii haalis on, tawa faandaaki fii baraaji ɗin, ko fii yo tawoy ɗum laakara to, taw ɗum ɗon goo. Naam. Deuxième fois on, neɗɗo on, si tawi woni o immike jemma, o anniyike himo juulde fii faandagol dewal, o juuli haa o salmini, o ari e toragol fii ɗum ɗon kadi, si tawi woni o torike, woni ɗo waɗi ko maako ɗon kon jooni, woɓɓe wonay tun hedde 1 mois, o 2 mois, lewru walla lebbi ɗiɗi ni. Naam. Ɓe yihaali yaani ko ɓe tori fii mum kon, ɓe na, mi faamaali ko honno hoore wayi, abbi mi dartinde, abbo mi ndaroya ka ɓee ɗo. Naam. Ɓee ɗo kamɓe si mi yehi ka maɓɓe mi yiidi, hawnaaki ko mi faalaa ko waawa réglude kisan. Ɗum ɗon fof haray neɗɗo on ko hawju tun, hiɗa waawi toraade ɗo Allah subhanahu wa taala e nder balɗe, e nder duuɓi 40, si ko toriɗaa ko waawa arde. Hiɗa waawi kadi noon toraade ɗo, Allah hara himo jaabinde kon ko toriɗaa ɗon, kono goɗɗum ɗum hara o maranti ɗum haa ka laakara tooɗe, hara fof waawataa arde ka aduna ɗo. O ƴetta gootum pet o jonna ma ɗo, exemple, o jaabina ɗi 10. Naam. O ƴetta jeenayi on o mara neɗɗo on laakara, o ƴetta gootum kon o adda ka aduna ɗo, kun kadi o neyɓina kun haa ndaara si tawi neɗɗo on ko muññiiɗo walla si tawi wonaa o muññiiɗo. Naamu. Naam. En faltike ɗon kadi, musidɓe. Haray toujours on anndi ko ɗum wiyetee neɓataa sa yo nannga en, kono Oustaz no woodi poème mo anndanɗaa hoore ma, himo fewnditi fewndo ɗo, toɓɓere fewnditiinde fewndo o saa'i ɗo. Naam. Ko maapini wano Guinéen ɓe buy fewndo o saa'i ɗo. Naam. Ɗum ko yowiti e o ko memminaa ɗo fii affaire kaydi. Naam. Kaydi consulaire, e ɗum no memmini nii nii, no dimbi ɗo Guinéen ɓe, Guinéen on fof fayda. Naam. Jooni noon e nder ɗum kadi, e enen on tigi, naam, hiɗen tappindirde nder ton. Naam. Ko honɗum woni ɗum? Naam. E wano woɓɓe no ka région ji, naam, woɓɓe tigi no ka nder capital ga, no nder ga. Naam. Mais ɓay embouteillage nii nii no waɗi Kan ɗin kaydiiri ƴettoytee ɗon, ɗum ka ambassade on. Naam. Woɓɓe no profitude, inna jooni jonnan huunde kaari, min si mi yehi mi régulana ma kaydi ni, et pourtant hara wonaa ko kaydi ndin jarata kon, ɓe woni yaharde e innde mum. Naam. Ɗum ɗon kadi mi anndaa si tawi woni ko affaire ngeenaari jeyaa, e si tawi ko honɗum ko waɗi ɓe kaydiiri ndin e misal no inna gila 1500 ma 2000, naam, wiire wano noon. Naam. Mais no woodi wonɓe ni yahude haa 5000, 10 000. Naam. Ɓe ƴanta ɗum goɗɗo, ɓe na addu 10 000 ma 11 000. Naam. Mais walla ma, mi walla ma henduɗa kaydi ma ndin. Ɓay tout woni embouteillage no waɗi ni. Naam. No wi'a wondema mo alaa ɗum ɗon, haray himo mari ella ka saare ɗo fewndo ɗo. Naam, haray ɗon kadi, en ɗuuɗataa ko jaabiɗen e muɗum, sabu, naam, fii honno, naam, neɗɗo on hino wi'a, yo a wowlu embere ko annduɗaa kon, ko, naam, a anndaa kon, ya jonnutu jooma gannde en, ɓe waawa en jaabanaade. Kono haray, inchallah, alaa kulli haal en ɓuttay tun seeɗa e muɗum. Naam. Haray neɗɗo on kala ka wawɗaa wonde, naam, anndu ko a hombo, anndaa ko honɗum addu ma ka wonɗaa ɗon, anndaa dey leggal ko ngal neeɓi wo ka nder maayo, ngal waawataa wontude noora wi'etee honno. Naam. Haray neɗɗo yo wattu yila, o waawa ardinde haqqille, o waawa ardinde jikku e needi ko mawɓe makko ɓen ne'i mo kon. No finuɗen, tawruɗen mawɓe meɗen ɓen non, kala ka ɓe waawi, ɓe immotono ka meɗen, ɓe seeno, ɓe seppa haa Makkatal Mukarrama, ɓe sento, hara no wondi e needi, e teddungal, e jikkuuji labaaɗi. Kono enen hannde, neɗɗo mo golloduɗaa wo ko seeɗa ni, a taway a fuɗɗike yihude jikkuuji ɗi tawata wonaa ɗin ɗo woni ko tanƴinornoɗaa mo, wonaa ɗin woni ko wonaa ɗo woni ko habbinoɗaa mo, wonaa ɗin ɗo woni ko habbitornoɗaa mo. Ɗum ɗo fof ko fii honno? Ko bonnugol ko mawɓe muɗum ɓen ne'unoo ɗum kon. Naam. Ɗum ɗon noon haray e yaafinoto e jamaa on fof, naam, wonaa tuusugol hay gooto, kono, naam, ko mais tun yewtire wona noon fii yo en waaw faamondirde. Naam. Haray neɗɗo on himo haani wattande yila o annda ko honɗum o haani waɗde, ko honɗum woni o haanaa waɗude. Fii honɗum e ɗo e nde ɗana a jonna goɗɗo 10 000, inna yo walle si gawano ɗum ɗon. Hiɗa anndi ko 1500 woni ko moƴƴinirte. Ko goonga tigi tigi ni on embouteillage on hino heewi ton. Min jaati min on hari ko Gambia to mi hikkorno. Naam. Mi ari ɗum waɗi lan tombe e muɗum ga. Naam. E mi tawi ɗum ɗon, mi ronku faamude o hoore e binde ko, naam, honto woni ko mi ƴettitirta e muɗum. Naam. Naam. E ko noon wata wonirde en anndintinay tun musiɓɓe meɗen ɓen mo bee sino faala ndin kaydi taw ko adii kon yo o tigi waɗu doy. O tigi yo waɗu doy. O yo needi. C'est-à-dire ko wiɗen ɗo kon ko needi ndin e jikku moƴƴo on, neeɓa ma yaawa hendoto kaydi hummaakun. Waɗu tun doy, wata yahu e embouteillage ma goɗɗo ukka ma pression haa ƴetta haalisi ma jonna mo. A hettata fewndo ka an sikkuɗa a hettay ɗon. E hino non a naadi mbuuɗi ma ɗi. Haray ko hombo trompi? Ko an jonuɗo mo. Ko an trompi hoore ma. Ko an trompi hoore ma. Ko waɗi sa sabbike? Ɓay pellet ɓe yahuɓe ɗon fof kamɓe e ɗuuɗude. Hiɓe ƴetti eɓɓoore, ɓen ɗon fof ɓe heɓay, si Allah jaɓi, mo be hendoto ko haanani ɗum kon, parce que ko haanani ɗum. Jara hiɗa inna a yoɓay goɗɗo ɓaawo ga, fii yo yaw o adito ɓe attinooɓe ma ton. Ko waɗi woɓɓe attikeno ma ton. An jooni a faala, yo won mo jonɗaa ɗo, yo yahu o wona yeeso ɓen ɗon, o addana ma. O dubla ɓen ɗon. E ɗa sikka Allah ɗaani? Allah ɗaanaaki de. Ɓen ɗon immike, ɓe déplacike, ɓe yehi, kamɓe ɓe lakkaama, ɓe darii toon fii yo ɓe hettu ɗum ɗon. An hiɗa ka suudu ma, a inni ko kaalisi on gollirta. Ko goonga, kaalisi no golla. Kono noon kadi, Allah kadi no sutii ɓee to kadi. Parce que kamɓe kadi no gasa, kamɓe ko an ko suusuɗaa kon, ko ɗum ɓe éviti kamɓe. Yeenugol ngol. Kamɓe ɓe éviti yeenugol ngol. An a suusi yeenugol ngol. E ɓen ɗon de ko hombo Allah wallata? Da sikka? E mi sikki, mi ɓuri tanƴinaade ko kamɓe évituɓe yeenugol ngol, ko ɓen Allah wallata. Ɓe waawa hettude, ma no gasa on fof hetti ɗo ñande wootere. Tawa noon an, ko an ɓuri double frais. C'est-à-dire ko a waɗi double frais. Tawa ɗin ɗi waɗɗa ɗon tun, tawa ɗin ɗon waawi moƴƴinande wano yimɓe nayo, yimɓe njowo. Voilà. Hoɗa kanko tawa ko normal on woni ko rewri. Hara ko normal woni. Hetti ɗon ñande wootere tawa wontanama kadi ni, si mi annduno mi habbotono min kadi ndaari ɗum ɗo jooni. Tawa laawike. Kadi si ari o tawa ɗum ɗon laawike woni trop tard. Haray ɗen torondiri mo bee ka waawi wonirde ɗon. Yo jogo tun needi, jokka kiifum mum, haa yaha régula kaydi mum on, ara jooɗo, ɓay tagaaɗo on kay pellet, kaydi ndin koko, c'est-à-dire koko duwaɗaa moƴƴinde, koko duwaɗaa jogaade, koko duwaɗaa wondude e mum, ko kaydi holluma ko a citoyen jo. Ko kaydi holluma ko a citoyen, ɗum ɗon eɗen anndi ɗum ɗon en fof. Hara eɗen torondiri, enen on taw en accu gusindirgol, accee yahugol konka ka kuurji, Adde mi walla on ɗum e ɗum, min so on jonni lan mi yahay mi régulana on, tawa hara ko double frais ma triple wori wonɗa ɓe waɗande. Tawa noon sa yehi, a wawata hettude fewndo kamɓe tigi ka ɓe faala ɗon. Haray ɗen torondiri, mo be yo eto rewa rewete ɗen fof. Woni ko hande, woni ko janngo, woni ko faƴƴi janngo. Dal tuma Allah newnan ma o yaha régula ko hanɗa régulde kon. Immoɗa arta jokkitoɗa kiifum ma. Mi sikki ɗum bonnatama golle, ɗum bonnatama hay e fus, wata ɗum ɗenƴine kadi. Waɗen doy, waɗen doy, koko hawta. Haray hiɗen torondiri ɗum ɗon. Oustaz o hewti ka waynodiren. Mi annda si no woodi ko wawaton en jumlande ɗo e yeru ko makuduɗen ɗo kon. Haray ko non woniri, haray lombay ɗon tun jama on, yo ɓe accan haqqe, ɓe nanga karaje ɗen, sabu fi honno hiɗen heewi haalugol ten tini ka réseaux sociaux ji, ka Facebook, ka WhatsApp, ka Imo, ka Twitter, ka TikTok. Ɗum ɗon fof ko neɗɗo yo imo haani e reenade o wattanila, sabu fi honno o jooɗo o karkila o anndita de ñande goo aroye ka o joƴƴinte, ɗum ɗon fof yaltinanemo o waɗane e kaydi ɗum ɗon fof, tawa o suusata yeddude, tawa no woodi contrôle ɓe inna hi ɗum a waɗi ɗum ñalande kaare e heure kaarejo e tan kaarejo ni. Ɗum ɗon fof noon nde neɗɗo on ɓay hara himo anndi ɗum ɗon koko waɗoyta, ɗo e ɗum hara tigi yo eto o wakkilo, o waawa rende kara makko on, o annda ko honɗum woni ko o wowli, o annda ko honɗum woni ko o huuɓi, o annda ko honɗum woni ko o huwata ma ko honɗum woni ko o wowlata, sabu ado hino laawaade. Naam. En nani ɗo musidɓe, haray Oustaz Ahmadou Julde, haray toujours e résumé noon en ko yowiti affaire o émission meɗen ɗo, honɗum jama on duwa hikkinde yeeso e yer ngurdam hum munkun. Naam, haray ko wano noon woniri, en wi hay neɗɗo on si tawi woni hawri Allah subhanahu wa taala arsikimo o fini o tawi mawɓe makko ɓe hiɓe wuuri. Yo eto o ɗiggana ɓe, o toɓe, o nannoɓe, o ne'itanoɓe, o nanana ɓe. Ɓen noon ɓe waway mo sarzanade ɓe holla mo ɗum ɗo no moƴƴi, ɗum ɗo hino boni, ɗum ɗo hino waɗe, ɗum ɗo waɗatake. So tawi kadi hawri Allah arsikimo o fini o tawi ko goto e maɓɓe woni ko wuuri, ha joni kadi on ɗon wuurɗo e maɓɓe o, on ɗo waway mo hollude ɗum ɗo no moƴƴi, ɗum ɗo no waɗe, ɗum ɗo waɗatake. Tentini enen wimi hi on wona addugol leƴƴi, leƴƴi waɗi asiwol e non non. Kono hiɗen andi neddiji men ɗin enen no woodi wihugol seene sifa wano ɗin piiji en. A warta tawa on tigi tawa baabi mum hino tolini na baaba o ko yon ar ɗum ɗon haray jeyaka e teddingol mawɓe en. Joni noon ko ɗum ɗo fof woni ko wiyete neydeji ɗin. Si Allahu arsikimo tawi woni o wuuridi goto e maɓɓe, o ɗiggana on tigi, o ne'anomo, o ne'itanomo, ɓe wawi mo hollude laawol ngol o wawata wonde e muɗum, o wawa yaadude e jama o yihuɗo mo o, tawa koko ɗaɓɓa kon, tawa ko nendi neɗɗo woni ɗon. Yihuɗo mo o inna, "Kaari no ne'i, kaari no jogii jikku moƴƴuɗo, kaari no jogii jikku labaaɗo, sago an hara ko minen gollidata." Kono so tawi tun ɓe yihimo tawi woni o ala needi, o ala jikku moƴƴuɗo, o ɗaɓɓay golle kadi kaw yaari o heɓata, kaw fuɗɗi gollude ko seeɗa ni o yalta. Sigaaɓe noon kadi tawa ko ɓuri Allah weɓinani ɓe heɓugol golleji kono ɓe tongata ko toon. Fii honno needi ala, jikku moƴƴo ala, peewal ala e muɗum, tawa yo Allah subhanahu wa taala dandu en e muɗum ko wattangol yila e reeno. Naam. Awa, musidɓe, aray e weltanike oustaz ɓe men ɓen. Vraiment, hannde kadi woodi ko hoccuɗen ɗo buy. Ɓa haray gonko nde ko yewtere lannata. Haray en artoye kadi e ko yowiti e émission o, inchallah. Enen e woɓɓe goo kadi. Haray vraiment, en jonitay DG on e programme on, haray wayntoɗen. Mi wi'inna on kadi, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, wa aleykum assalam.